elas balde kura e radiasi mi ko men e wondi do heewdi me de wondi ko men woni kawtal madina men yimbe boyi e bebe yidam do kono ko haade newi do haade mojjo haade waddo do yi wallo kawtal mum nafudo yimbe be wondi be mardo teddungal mara ko dum do mi mari ko men chef vie makko kono be wayri kambe en tant que personne haade joyi do dina aden jo mojjo aden jo waddo doy mo tonintinaaki e ara ko dum non mi bari ko monsieur fi makko ari be ala problème tambe e goto mi andira mo problème ton kanko e goto e preuve on nyande o nyande o defay ka suudu o naba menen kawta ngal fo fayde ka makko do men sojata e o tonintinaaki mo wadi doy kala ko holluda mo haajuma ko tay mo wawi wadde mo wadde e haray e ko perte nyano woni fi famille on et fi yimbe be goldota ben et fi tigi tigi on lagine ah bay ko ade mojjo may do nafo do yimbe be ngadi ara men torike menen be goldota ben kawtal makko ngal e fami o fo munya go yarlo yalla rambu fi alle laado ara men o mede munyi mo yarli mo kala ko fejji hakuna men e makko tay men andama o anda ko tayno no bittina wonki ara men mede yaafi meden torike di fami makko on yaafa golmo men mede munyi se mede bonni ma goddo yo yaafa men fi alle laado ara ko dum won tigi tigi e lagina ka feewndu dan do gayni hulbinade mo ala no sonji mardo buri sonjaade hande bay goto ala sécurité e goddo be warita yimbe be wa wanyariru tawa hunde goto wata wolde hunde goto wata wadde ara men torike autorité laami be membe yo be beydu yettugo responsabilité mabbe on be protéger guiné yimbe be hande guiné yimbe no sonji sécurité ala goto ala en sécurité be waray goddo do hande ene ñaariru donc no yurmi ha fedidi ala min ko dumi mari ko me wala fi concernant sécurité o mo ñam yarna mo question acca ke de son na be wi ko de son bouton nam e ber ben badi ko fedi donc on va de masque de militaire be quoi nam enari ko andu andu gol on est ce que hande on hiradi bon modas mi ou e nder mouvement ni par exemple sina sina e parti politique mais mouvement ni la jasi me wondi ka madina mene woddo kono goto andiraamo ko wiyete ko mouvement politique madum fenande madum jamfa madum nafik yagal madum wullingol dimmo mum hunde men andiraamo ko tawta no boni mene be wondi be mo e men ne bi no wondude dubi sappo e jeego e yeso ko dubi hewdi no sida wonde goddo kono wallahi ko perte ñano nani do e guiné mbé ñaram yalla awa mo ñama yan dolir mo ñago yalla goni goni yi dum dum bi ela ela ga su kono wa mesure gondu wa tan gittu ko su dum hebu ko do mo ko mana me wata jettugol mesure ça c'est goto wata jettugol mesure la guiné ande ko mo Allah dandi won dadde problème be waawé warde goddo ande n'importe quoi on peut rien faire ko torto de ngalla yo Allah hisingé o dandaye yo Allah hisinge ngo dandai hunde goddo wata wadde so na tun yimbe ngala sécurité est-ce que ko atto wadde est-ce que bay wonu di autorité est-ce que berno atta bon mi anda dun don parna ni parce que mi ko bimbi do mi hendi appel long mi fini mi tay maybe appel d'absence mi nodditi tun mo mi noddi om biddo mabbe mi wondi madina mi nodditi mo tun o wi la ngala jasi mi o mai ko don téléphone o yari automatiquement mi watti merde ga fatou ndega précisément mi anda on fekiri ga fi do non